بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Haray, musidɓe julɓe, min ni on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray, suɓagol o mawdu ɗo, nde yewtere ɗo, alamatu sa'a, mandeji darngal, haray ko sabu ko sa'i mum on woni ɓadike. Jooni noon, Allah waɗi ɗum ɗo no waawa ekkitiiɗo mécanique, ma ekkitiiɗo métier, surtout wano mécanique ma médecin. Si a yehii ka labtaani, si a sifanike médecin jo on ko honno won ma muusude, ma kenen o yi'e, tun o annda, o way hakkillanko ƴettiri ko ɗum ɗo. O waawana ma winndande lekki, ma hay woɓɓe ɓen sifaniɗaa ɓe fii oto ma on. A huɓɓinii ngal ko curki tun woni yaltude, ɓe waawata ma yi'ide wattan hiila. Ko go'o ko ɗum ɗo waɗi, ma ko ɗum ɗo waɗi. Ko ɗum ɗon woni ko wonata sabu haa sifa ɗum ɗon waɗa. Karay kamɓe ɓe anndi ko honɗum woni ko heɓi otowal ma ngal. Awa ko wano noon kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama e maako maɓɓe e jannguɓe ɓen hino filloo kadi. Ko ɗum woni, "Tarakana ala mahajjatin bayda, layluha ka nahariha, la yazigu anha illa halik." O Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe acci en e laawol hentiniingol. Wo woopataangol laawol si wonaa on halkiiɗo. Ɗum noon, halkaare nden noon, Allah dandu o tigi hawrude e mayre. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama kon faalaaka, Allah faalaaka. Allah daali, "Wa ma atakumu rasulu fakhuduhu." Kon ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama jonni on, jaɓee ɗum ɗon. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Ko ɓe haɗi on kon, haɗitee e muɗum. E maandeeji darngal heɗi yoni defte, sabuna si a ndaari e Bukhari, ɗa yiya toon goɗɗi taa ko kanko tun filli. Si a ndaari e Muslim, a tawi ko kanko tun filli. Si a ndaari e Tabarani, a taway kanko tun filli. Si a ndaari e goɗɗo goo no toon kadi, e wano Malik, ma ɗum wano Nasa'i, Tirmizi, a taway goɗɗi goo no toon e hadisaaji ɗin ko kamɓe tun woni ko filli. Si a ndaari e defte Ibn Abi Shayba kadi, a taway no gasa ko kanko e seeɗaaɓe ni, wano Imam Hakim woni ko kafi yewtereeji goo. Kono a taway hino serti. Goɗɗi ɗin hadis on ko e deftere oɗa ne pet woni ko yi'ata. Ko hakke ma ko tawi hiɗi ɗuuɗi. Ko honɗum noon addi ɗum? Ko sabuna hino maapini ɓe. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe fof ɓe juuluno subaka. Ɓay juulaama, ɓe inni yo fof fado. Hino woodi ko ɓe yewtata ɓe. Ɓe yewti ɓe ɗon, calculé bi subaka juula haa fana. Ɓay fana on juulaama, e leer fana on yoni, ɓe cippi ka ganngunal, ɓe noddina, ɓe juuli, salmina, ɓe wirdi, ɓe gayni, ɓe ƴawiti kadi ka ganngunal, haa alansara on yoni. Ɓe cippi kadi alansara juula, ɓe ƴawiti kadi ka ganngunal, haa futuro on yoni. Ɓe cippi, ɓe juuli futuro, ɓe ƴawiti kadi ka ganngunal haa geeƴe yoni. Ɗum ɗo fof ko ɓe woni ɓe yewtude, wonaa fii jawdi, wonaa fii ndondi, wonaa fii no julde moƴƴirta, wonaa fii jihaadi. ko ɓe yewti ɓe ko maandeji darngal. Si en calculi e leerji men ɗin hannde, subaka, 7 heures, geeƴe 19 heures. Si en calculi ɗum, en tawi ɓe jooɗike ɓuri leer 10. Ɓuri leer 10 e ɓe jooɗi nokku ngootum. Sahaabaajo filliɗo hadiis on wano Hudhayfa ibnul Yaman radiyallahu anhu, o inni wo, "A alamuna ahfazuna." Ko ɓuri men maanditaade nden ko ɓurɗo waawde marude wo, ko on ɓuri addorde, ko on ɓuri luttirde ko Nelaaɗo yewti kon. O inni wo hitaande ma duuɓi ɗiɗi no feƴƴa. Hara hadde yewtereeji Nelaaɗo goo mi yejjitiino, ɓiyum waɗa, mi anndi taway ko ɗum ɗo woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama yewtunoo fii muuɗum. Neeɓa haa kadi goɗɗum goo waɗa, o inna way ko nii le Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama maakirnoo. Jooni non faale an on ko yo taw enen kadi ko hella ɗon wonɗen, yen heɓu ko sahaabaaɓe ɓen heɓunoo kon. Sabuna ɓe etike haa hewti e juuɗe men. Feƴƴoyay e men kadi. Enen ɗo fof en yaha yejjite fii men, a sikkay hay en taganoo ka. Woɓɓe goo kadi aroya ƴetta sifa ko ko jogiɗen ɗo, ɓe yaha ɗon kamɓe kadi haa fii maɓɓe lannoya. Woɓɓe kadi yaara non, yaara non. Yaara non haa ko Allah faalaa ɗon. Donc haray ber ko wooduɗen kon, nafitoren ko woni heɓaade kon. Ɗum ko honɗum? Ko alamat as-sa'a, maandeeji darngal. Jooni Allah no yewti en aayeeji Qur'aana, goɗɗum goo ko Nelaaɗo lannda, "Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha." Eɓe fawma lanndagol yo Muhammad, ko honde tuma woni darngal ngal, ko honde tuma ngol daroto. "Fima anta min dhikra," an tigi hiɗa humpa. Kono non, "ila rabbika muntahaha." Kaka Joomi ma woni hattirde anndugol fii darngal. Mi tefi haa Allah holli lan ko mi wonno ɗaɓɓude duuɓi. O anndi hadisaaji buy hino ton, jannguɓe ɓe hoolorɗen, ɓe tawata en heɓata sifa maɓɓe ka Lislaam. Ko ɓe waɗi kon, a heɓata sifa maɓɓe. Winnduɗo defte 200, ko hombo annduɗon ɗon? Defte 200. Wonde nden non o inni mi raɓɓinɗini e mayre. No ɓuri non goy, kono anndaaɗe fii mun ɗen, ko ɗum woni hella 200. Kanko tigi o inni o winndi volume ko yaata 1000, o winndiri ɗum junngo makko. Ɗum ko hombo? Ibnul Jawzi. O inni miɗo firi Alqur'aana on, miɗo raɓɓinɗini e makko fii wata janngoowo on sonjo panndi nden nde hawri e volume 10. Wa fewndo on tuma ari e saay haa hay kamɓe tigi ɓe fillotono hadis, ɓe humpanooka ko honto o iwri, o inne tun ko Nelaaɗo, mo ɓe yi'i o ɓe hooli, ɓe ƴetti e juuɗe makko. Kono aroyi haa tawi ɗon on ngol laawol ɗo yahetaake. Sabu na honɗum woɓɓe no fillaade hadisaaji tawa ko fenaande tawna nder ton. Goɗɗo on, o inni wo kanko, ko o jotto o fabrika hadisaaji, o fena, o fenanay woni Nelaaɗo. Aya, anndi on ɗon o majji, mo faalaɗa wallitaade l'islam kono o majji. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fin nar." Kala on fenuɗo e an hara ko tewiiɗo, yo habbito werde makko nden ka nder yiite. Oyi, donc ari haa tawi hadisaaji ɗin ko beeɗi tefe, ɗi annde ko hombo, e juuɗe hombo ittuɗa. O ko ɗum waɗi ceernoojo men tedduɗo mo inne Cheikh Mouhammad Nasiruddin Al Albani, o jooɗi, o darti defte buy buy hino nder ton. Kono ɗo yo ƴettu defte ɗen fof o ndaara, o ndaaru ka ɓe defte, ɓe winnduɓe defte ɗon ka ɓe ƴettoyi ton. O jooɗani Bukhari, Muslim, Bukhari e Muslim ɗen ɗon no annda ko selluɗe. O jooɗani non ɓe innuɓe hadisaaji goo no nder ton, si tawi woni kaka ñaawooje, min memataa ɗe. Kono si tawi woni kaka faraid, min ƴettay, no fillora non Imam Ahmad wowli. Aw, o jooɗiti ono Cheikh Albani, o jooɗi o inni ɗum ɗo ko as-silsila al ahadis as-sahiha, ɗiɗo ko selluɗi ɗin. O inni o ɗiɗo al mawdu'a, ad-da'ifa, o windi defte waɗe catégorie. Ɗum ɗo ko hadis maako Nelaaɗo, ɗum ɗo wonaa maako Nelaaɗo. O windi ɗen defte o wallini. Jooni non ari haa tawi ko wano non. Enen kadi ko be annden ko honto wonɗen e situation ji ɗin ko fewndi e aduna on. Ya anndu Nelaaɗo maakino fii muɗum heɓi duuɓi 1400 ko fanɗi wo. Ko wonde yewtude fii mum ɗo kon. Hay fus alaa nder ga si wonaa ko Nelaaɗo maaki, ma Allah daali, ma seeɗa e ko jannguɓe men ɓeyditi e ko Nelaaɗo maaki, ber ko ɓe yii kon. En darino, ɓay ko ɗum ɗo no gasa wonata nayaɓum, eɗen waɗde yewtere ma tammu fii maandeeji darngal. En ari e ka innetee ɗon shahadatu zuur, seedagol fenaande. Allah daali, "Inna alladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhumullah wa la yanzuru ilayhim yawma alqiyama wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim." Wo tabiti ɓen no sottira ahadiiji Allah e wondooje maɓɓe, ɓe sottira ɗum coggelel fanɗungel. Allah daali, awa ɓen dey ka an ga geɓal alanaaɓe. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Ndaare problème ji fawiiɗi mo ɗin, ko nannditi e ittuɗo wonki hoore tooñe kon. Wa la yukallimuhumullah. Allah yewtidataa e maɓɓe. Naatuɓe aljanna ɓen, Allah yewtidoya e maɓɓe. Allah lanndo onon ko aljanna. Fow noto, "Naam, rabbu samawati wal ard." Ene on heɓi ko fodananoɗon kon, fodanoɗon kon, hihi, Allah hay fus manka. Si ko piisinji labaaɗi, sonnaaɓe labaaɓe, heweende e nder aljanna. Fop heɓike Allah, ko fodnoɗaa men kon a hunni. Allah daala, yoni, banadama inna hi yoni. Allah daala, awa no woodi ko heddi. Ɓen Allah ko hara ko honnun kadi. Allah daala, "Uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum abada." Allahu akbar. Wo mi daginani on giggol an. Mi tikkanta on hannde kadi. Hay fus alaa ko waɗoton, ko mettatan mi. Ko ɗum waɗi e suratu Safati, si mi faaya, Allah daali ko banadama woni yewtude. "Afama nahnu bimayyitina illa mawtatuna al ula." Ene, min maayata han kadi, si wonaa nde mayde nde min mayno, mayde lanni, ene he aw ɗum ɗo ko malal mawnungal. Allah daala kadi, wawno heddi kon heɓaali ka nder aljanna. Allah weeɓita hoore makko yi'en mo. O itta heedo makko ngon, heedo makko ngon ko annoora yi'en Allah. En yewtiday e makko, en yi'ay mo. Jooni non, ɓen e yewtaade fii muɗum ɗo, shahadatu zuur, seedotooɓe fenaande, Allah daali, "La yukallimuhumullah." Allah yewtidataa e maɓɓe. "Wala yanzuru ilayhim." Ɓe yi'oytaa Allah sakko o ndaaroytaa ɓe sakko ɓe yi'a mo. "Wala yuzakkihim." O laɓɓinoytaa ɓe sakko o yaltina ɓe ka nder yiite. "Walahum", no wondani ɓe, "azabun", lette, "alimun", muusuɗe. Eɗen moori Allah seedagol fenaande. Yi'a goonga on, acca on ɗon wakkiloɗaa seedagol fenaande. Caméra nanga goɗɗo himo wujji, caméra nanga goɗɗo, yimɓe ɓe piya goɗɗo hara ko rasisiyaagal ɓe piiri mo, ɓe yaha mo kala e maɓɓe ƴetta avocat, avocat on suusa daragol inna non, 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 tigi tigi on ɓe tooña. Ɓe inna ɓe tooña. Wano non, wano non, wano non. Haa ka naɓuɗaa wo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir?" Mi yewtata on kabbareeji mawnuɗi, ko ɓuri mawnude e bakkatuuji ɗin. Ɓe maaki, sahaba ɓen inni, "Bala, o, ya Rasulallah, yewte men." Ɓe maaki, "Al ishraku billah." Ko waɗangol Allah kafidiiɗo. Al ishraku billahi, ko waɗangol Allah kafidiiɗo. Hande, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Mi hula mofte an ɗen e ɓaawo an hino acciti diina kan. Kono ko mi hulani ɓe, ko seytaanu no ukka ɓe e piiji ɗi tawata moƴƴanaaɓe." Ɗum ko honɗum? Ashirkul khafi. Ko shirku mo tawata o yaltita, neɗɗo wattanta hiila e makko, si wona a nanu jannguɓe ɓen no fillo ko ni Nelaaɗo maaki. Ɗum ko honɗum? Arriya'u, gollirgol yiingo. Ko min woni ko waɗi ɗum ɗo, ko min woni ko waɗi ɗum ɗo, ko min atti waɗde ɗo bayana, ko min atti jannude ɗo, ko min atti hono innete, sincude ɗo duɗal, ko min atti waɗde ɗum ɗo, ko min atti waɗde ɗum ɗo, ko min atti hajjoyde hoɗo amen ngon fop, ko min atti sodde otowal, ko min atti hono innete waɗde naɓude yimɓe Makka. Sifa ɗin haalaaji. Yo yi'e, Min mi waɗi. Ko ɗum woni ashirkul khafi. O tigi yaha ka Allah, Allah daala. Ko waɗunoɗa ko yo inne kaari waɗi. Ko kaari woni kaarijo. Wowlaama, min mi alanama ga hay e fus. Jon noon mo yehi noon Allah inni marchandise makko on, o faalaka. A yehi ɗo, a ƴetti ɗo conteneur Bruxelles ɗo, a charge mo marchandise, a kippinoyi Conakry. Conakry e yaajude mum. A udditi magasin ma on Madina, sarti haa heewi, a heɓata innowo miɗo faala. A aanidata yo marchandise. A aanida e makko. Si Allah noon inni faalaka ñalaande darngal, e hiyo ko be adda goɗɗum, ko be goɗɗum ara, diina. An noon ko ɗum hoolornoɗa, iɗa jokkude diina kono iɗa waɗirde. E tigi tigi on, haray, min kadi, hannde ko Denna Bokari, haray teddungal e moɗon, e jaɓe ɗi ɗo, mi ayno ɗo 100 000, on hewtinanay lan ɗon haa hewta e Alhaji Kaari en, ko ɗum ɗo mi wallitori mo, haray ko fii dammol ngol noon. Siɗa annduna waɗanay mo. Hay habboɗa yaha haa ka niɓɓiti ɗon ka makko, kon ka acce hakke yande wallitolon lan ɗo, ko min kaarijo, o inna awa, e yande ɗon yaafo ɗon, mi sonji on, mi findini on, haray on ɗaaninoke. No ella o ala, kanko kadi o jaabo ɗum, tana ala ton hii, ko ɗum ɗon faala e walliran, waɗani, innamo ni. Hay jarama ta nantu. Huccita yaha. Si ko ñaamete addunoɗa, walle lan ɗo e yandi, miɗo maapori ɗo ƴetta, uddita baafal ngal, hay na hay kanko tigi yo ƴettu, rondoɗa naada nder ton. Huccita yaha. O nodditoya jama o fof no maapi honto coggu dammol, ɓeyngu makko no maapi honto coggu dammol, o yiya tun moodi makko no ɗo waɗi dammol ara. Ngol no humeɗa. He, pay koye taɓɓe yehuɗo ko dammol ngol ñaama. Hara ko honto ɓeyti mbuuɗi. He, e mbahar ɗum no maapinimmi. Kono habbagol ka tumbo jama ɗon, inna hara e teddungal e moɗon haa hewtoya ɓe to kadi, ko ɗum ɗo mi wallitori kaari. Ashirkul khafi. Watti noon, watti noon, watti noon, watti noon. Minen woni gaynuɓe haaju ɓen ɗum ɗo e ɗum ɗo. Nelaaɗo ɓe maaki, wa uququl walidayni, e ƴaggal ngol nene e baaba. Ƴaggal ngol nene e baaba. Heɓike jooni pay koye heɓa ar koye leyɗe Porto ɗo, goɗɗum ɗum hay ko Afrique ittora. Ɓay jooni ga ko Porto français woni andude ɗum. Français walo ma français France. A nanay mo ina j'en ai marre. Jooni ko ɗum o yewta nene baaba ka suudu. Hein? Elle me fatigue. Sifa ɗin haalaji jooni. Ɗin haalaji ɓet, ɓe jaaboto nene baaba. Hein? Et la vieille là, et qu'est-ce qu'elle veut? Hein? Hein? La vieille là, qu'est-ce qu'elle veut? Hein? Sifa ɗin haalaji. Ɗum no tawa e uququl walidain, ƴaggal ngol nene e baaba. Feƴƴa e fii ɓen ɗon, enen moko baa ɓen tigi. Téléphone on sona ɗo, krrr, yeƴƴitoɗa ndaara, ko yawɗa memude kon ta kupi, ndaara tawa ko biro ma noddu ma. Ena modi. Ko fii do mbuuɗi kadi. Hi? Ɓen no rondi sonja. A sikkata ko ɗe balɗe ɗo mi naɓi 100 euro. A yejjiti ñande goo pampes si a ittanaka. A yejjiti ñande goo si pampes on heewi resa si a ittanaka. A yejjiti ko biro ma anditi ko a ngulama ko ɗum wonɗa wullude. A yejjiti biro ma moƴƴini paapu ñoƴƴama ñama haa renndun heewa tew lootama kadi bamba. An inna ɗo ɓe ronkinma fiiɗa jonni 100 euro. Ɓen noon kadi ino toon, no tawa e uququl walidain. Ɓe maaki sahabajo filliɗo hadis o, huwa wa kana muttakiyan. Hani nelaɗo hiɓe suɓɓindi, ɓe maaki, ala wa qawlu zur. Ene ɗum ɗo kadi no jeeya e ko mawni kon, seedagol fenande, wowlugol fenande, wa shahadatu zur, e seedagol fenande, wowlugol fenande, e seedagol fenande. Hino tawa kadi e mandeji darngal kitmanul haq, iya gonga on. Kono ɓay tum min e Amadou min ne naɓidi, e himo tooñi, honno nete, e Mokhtar, mi fahlaka wowlude, ñaawgol hakkunde maɓɓe sakko Amadou seytina. Min a tigi tigi on ko ukkondirno ɗon hari mi alaa ton. Hay seede landa tigi tigi on min ton ukkan ton dey. Fii tun watta wowlu o ɗo seytinane. Awa Allah daali, "Wala taktumu shahada." Wata goɗɗo suuɗu seedeyaagal. Wowli kon waɗu. Wa man yaktumha, kala on suuɗuɗo seedeyaagal, ko tawata mo waawayno ɗanninde huɓɓayno nge. Nane ko Allah daali, fa innahu asimun qalbuhu. Nden ɓernde ɗon ko ɓernde rondinde bakkatu. Jon noon si innama bakkatu, ay nay no gasa, no gasa, na ko teddi. Ndaren ko honno Allah sifori bakkatu e ayeji ɗiɗi goo ka nder Alquran. Allah daali, o, "Inna shajarata zaqqumi ta'amul asimi." Leggal no ka nder, leggal innetengal zaqqum, ko ngal woni ñaamete kala on faggitiɗo bakkatu. Ko honto ngal leggal fuɗata? Ko Konakiri ka, ko Europe. Allah no sifani en fi maggal e suratu Safat, "Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahimi." Ka nder yiite jahim ko ɗon woni ko ngal iwi. Ngal leggal ɗon. "Tal'uha ka annahu ru'usu shayatini." Dimɗe maggal no wawa hoore shaytan. En fof eɗen yiɗi chocolat, eɗen yiɗi bonbon. Si en neldama bonbon, e ara forme on ko hoore kosewil. Ko faala bonbon o amurata. Eɗen neldama bonbon re ma chocolat, hara chocolat on ko dowru moƴƴina, forme dowru. Ma mboddi. A faala chocolat, kono a ñamata, par ce que hino kaani. Jon noon, hoore sheytan no ɓuri ɗum ɗon fof kaanude. Jon noon calculen leggal e suudu sumundu. Si tawi woni goɗɗo, leggal ngal sumi kañum kangal kadi ka nder suudu to, goɗɗo addanima ɗon dimɗe ko ñaamete. Tammini ko dimɗe sumuɗe o addanma ka. Allah daali, "Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim." Ka nder yiite jahim woni ko leggal ngal iwata, ka annahu ru'usu shayatin. A sikka e leggal ngal ko ko'e sheytan. Ɗum ɗo ko suuɗugol seede, ɗum ɗo kadi no jeeya e maande darngal, ɗum ɗon aroya e buy. Si en daari ɗo ko fenande e hoore fenande, e salagol wowlugol goonga, ko ɗum lanci Irak. Nations Unies jooɗa, lamɓe hooriɓe no mari doole, yaltini dessin animé, holli moko baaɓe ɓe 30 ala nder ton, 40 ha 70, ɓe dari, ɓe gongini ko ɓe woli kon, kaarijo no jogi ko hulɓini kon. Ko dessin animé ɓe holla, hay boobo no andi ko dessin. Ɓe immi, ɓe yehi, ɓe sonki innugol ɗum ɗo, ko ko feƴƴi ɗo, on ko na goonga ko ko holla ɗo. Ndin leydi ɗon haɓira non, yimɓe warira non, e nokkeli goo kadi. Ɗum ɗon ko sabu ɓay goonga on wowlaka. Kono ko hombo suusi wowlugol, ko no jeeya e maande darngal. Yimɓe ɓe yiyay goonga on ɓe wowlata, ɓe seedoto goonga on si ɓe landama ɓe na, kamɓe deyta ɓe ukke nder ton. Fi honnum ɓe faalaka wowlugol goonga. Hino tawa e maande darngal kadi zuhurul jahli, feeñugol majjere. Sen daari hakkunde men ɗo, ala gooto e men hunjiɗo Alquran. Joni si Allah ɓori ɗe wonɗe ɗo, ɗe ɗo fof ɗe yehi Alquranaji timmuɗe ɗe, ko honno gerreten? Honno gerreten? Ko njelo e men woni ɗo hunjiɓe Riyadu Salihin. Min mi anda on Guinée en jo, Belgique ɗo. Hunjiɗo Riyadu Salihin, mi anda on. Nana hunjiɓe Qur'ana no woodi. Ko ɗum pet ɓe woni mantorde hande. Hunjagol Alqur'ana on jooɗo. Ɓe miijo ɓe lanni janngude. Ka yaha wo, hiɓe waɗi ɗum toror ɗum buuɗi. Riyadu Salihin, ko ɗen woni ka, pay koye 12, 13 ans, hino Égypte ɗo, ko ɗen ɓe woni atti hunjaade. Si ɓe hikkini ɗon Muwatta a Malik, si ɓe darani noon Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Abu Dawuda, Ibnu Majaha, Darimi, Hakim, e ɗen defte fof, hiɓe ukkiɗe ka ko'e maɓɓe ɗo, hiɓe jooɗi, hiɓe woni tranquille. Zuhurul jahali, majjere ɗuuɗa. Mi yewtir noon, hunjiɓe Qur'an ɗuuɗa hakkunde meɗen. Buyno toon, leeter pular, ko si goɗɗo windanay ɗum, ma si goɗɗo jannganay ɗum. Ko ɗon fewndi ɗen. Ɓe maaki, wo hino jeeya e maande darngal ɗuuɗugol majjere. E nder noon ɗuuɗugol majjere nden, Allah townay gandal ngal, lutta majjuɓe tun ka hoore leydi. Yarfa'ul ilm wa yazharul jahl. Ko ɗum woni wa yafshu fihal jahl, ko hunde wotere, hadisaji ɗiɗi sertuɗi. Wo si tawi noon ɗum ɗon waɗi, kono noon hadis goo no ɗon kadi jeeya ɗum e maande darngal, wo qabdul ulama'i, ma qabdul ilmi, Allah ƴettita gandal. Nelaaɗo maaki, haray ƴettutugol ganndal ngal wonaa dey arugol ɓora ngal kenen nii ka ɓerɗe yimɓe ɓen. Wonaa ɗum ɗon o faandi ƴettugol ganndal. Ko ƴettutugol jannguɓe ɓen. Si innaama kaari no jogii PhD, professeur doctorat, imo jogii ɗum kono o laatike fure. Ko hombo waawi huutorde ganndal makko? Si ɓe faalay ɓe naɓu mo, o waɗa autopsie, ɓe ƴewna ngaandi makko, ɓe wattana goɗɗo goo marsataa. Cellule ji ɗin fof maayi, ɗaɗoy koy maayi, Allah lanni fii on ɗon. Hunjiiɓe Alqur'aana, jannguɓe, ko njelo ɓe tawata, muutiiɓe, jogitiiɓe, wano Ibnul Jawzi en ni e misal, wano Ibnu Taymiya, maa ɗum wano Muhammad Nasiruddin al Albani, maa wano Cheikh Ibnu Baz, maa ɗum wano Cheikh Ibnu Uthaymin, maa wano wawɓe wano non. Feƴƴinɓe, ɓe tawata sifa maɓɓe welaa heɓugol. Ko honɓe woni remplacude ɓen ɗon? Ko yimɓe ɓe jannga. Ɓe jooɗoo, hunjiiɗo suuraaji 10 on e maɓɓe, o ɗaɓɓoya kaftaani jooni. O ƴetta lincun, wano si ko enen. Ɓe ƴetta lincun, ɓe fawa ka daande. Ɓe ƴetta kufunun, ɓe fawa. Accita waare juutunde. Ka yaha woo, o yejjitataa kun. Mo anndi ɗum ɗon holli ko kamɓe woni jannguɓe ɓen. O yahataa han kadi, mo watti simple. Ka yaha jooɗaa woo, mo habbitii jonniteede yewtere. Imo habbitii jonniteede yewtere, ko bee o wowla. Si o jonnitaaka, hatta o lanndoo kanko kadi yo yewtu, imo mari ko ɓeydita. Jooni non ɓe jonne lannde goo ara, ɓe jaaboo. Ɓe jaaboo e ɓaawo anngal ganndal. Ɓe majjina ɓe lanndiiɓe ɓen, ɓe majja, ɓe majjinora. Ɗum ɗon kadi aroyay, en yiiray ɗum kadi seeɗa seeɗa. Seedee ariino, seedee ariino, en yewtay fii tun yo goɗɗo anndu, a, ɗum ɗo dey no woodi, yo wattan hiila. No haas mo inniima ɗo hannde, awa tigi tigi on, faux billet naati. Si a inni ɗum njula, faux billet naati. Hakkunde nge Allah, ɗum ɗon naatay ka noppi wa si ɓuri si innaama leer juulugol yoni. Ɓay mo julaajo alaa faalaaɗo memude faux billet, ɓay mo anndi hay nokku ɗin feƴƴoya, honto ɗin feƴƴoyta? Awa ko nii yewtereeji Nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallam duwa naatude e ko'e jamaa on. Ndaaree yimɓe no iwa ɗoo yaha Tuuba, Senegaal, wo ko Sirin, kamɓe kadi ɓe yaade hajjugol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La tushaddu rihalu illa li thalathati masajid." Goɗɗo duwaaka piyude bagaaji si wonaa nokkeeli tati. Li masjidil haram, suudu Makka ndun. Wa li masjidi haza, e juulirde maɓɓe nden Madina, wa li baytil maqdis, e ɗiɗo tati. Jooni no woɓɓe inni ko bee Tuuba yahe, mo yehi ton no waawa hajju. Ko honɗun addi ɗun? Hinaa ɓay ko jannguɓe majjuɓe wikki yeeso? Ndaaree miliyonji ko woni yaade Tuuba. Maa ɗun innugol no waɗde wirdu Tijjaani. Honto ɗun yi'aa? Ɗun alaa e deftere wo. Maa ɗun innugol e awa hannde dow ko balɗe jeeɗiɗi bi kaari surra. Maa ɗun innugol bon kaari feƴƴinii, haray ko sakkanagol fure on. Maa ɗun ko balɗe 40 unugol cobbal waɗa sadaka. Ko honto ɗun ittaa? Nelaaɗo waɗaali. Ko hombo ɓurɗaa yiɗude si feƴƴii ɓiɓɓe maa ɓen? Hii, ko ɓeyngu maa, maa ɓeyngu maa e ɓiɓɓe maa ɓen. Neene Khadija feƴƴini, Nelaaɗo waɗaali. Sonnaaɓe maɓɓe goo feƴƴinno. Ado ɓe faataade kamɓe. Ɓay ko ɓe luttuno ado, ɓe fewndo ko ɓe faati ko jeenayo. Ɗiɗo feƴƴino, Neene Khadija e woɓɓe goo. Jooni non ɓe waɗanaali ɓen non balɗe jeeɗiɗi, wonaa balɗe 40, naa unugol cobbal, wonaa sakkanagol fure. Ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓen, ɓe fof ɓe maayu. Abdullah, Ibrahim, Alqasim. Ɓee ɗoo fof maayu, ado ɓe surreede, ado ɓe faataade. Ɓiɓɓe maɓɓe sonnaaɓe ɓen ko gooto pet heddino, Neene Fatima. Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, ɓee ɗoo fof faatino ado Nelaaɗo faataade. Ɓe waɗaali balɗe jeeɗiɗi, ɓe waɗaali balɗe 40, ɓe sakkanaaki fure. Donc, ko piihoy tawata ko hikoy fewndi duwa koy wattaneede hiila e muuɗum. Si feƴƴi ɗon kadi no jeyaa e maande darngal, ndeereeroyaagal, rerɗugol. Yo taw ko menen tun. Menen tun. E nguddan, ɗin ɗon ɗiɗi hiɗi hibbondiri. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Inna min alamati sa'a," hino jeyaa e maandeeji darnga, e taqarubu zaman, sa'aaji ɗin ɗi ɓadondira. Ndaare 2010 e 2013. Beni ene, ese ko goonga ko 2013 ni. Ndaari a sikkay ko hecci hankin woni 2010. Ndaari 2012 lanni, no ngalɗi ma tawɗa ya fanku. Awa ta weddito dey, 2013 janvier lanni ko février wonɗen e mun ni. Hannde ko 2 février 2013. Yahi tentitoɗa, ndaara ɗi photoji ɗi tirnoɗa fewndo arɗa, ndaara hannde. A tawa yaasi ki lannaali niɓɓude kono a fuɗɗike nawyude. Taqarubu zaman. Ɓe maaki hitaande wa'ay wa lewru. Lewru wa'a wa yontere. Yontere wa'a wa ko berto goɗɗo juuloyta juma. Ndaare berto goɗɗo juuloyta juma kadi wa'a wa ko goɗɗo sunnata kaydi hun. A jogii kaydi hun ka juuɗe ber ko sunnata ɗum. Ko ɗon fewndi ɗen. Wo, ndaare dey, as-sadiqul masduq, goonguɓe goonginaaɓe, koko feƴƴi duuɓi 1400, koko fewni hannde kon, ko ɗum ɓe woni en sifanaade, a sikkay ɓe hakkunde men, hiɓe ga, ɓay ko yewtere maɓɓe. Ɓe maaki, wa yanqusul amal, golle ɗuyto. Ndaare entreprise ji no ferma, woɓɓe no ferma magasin ji maɓɓe. France, nde a ñande min ndaari ɗo, heɓaali hay balɗe 10, e journal France 24, no woodi compagnie moƴƴinoowo pine, ɓe inna mo Goodyear, no tawa e marque moƴƴo, 1000, hella 1300 salariés e région goo no e nder France, mi anndaa si ko Toulouse, si ko honto, ɓe fermay woni. Fii honnu rendement alaa. Ɓen ɗon fof yahay woni chômage. Ndaaren ka wonɗen ɗo. Espagne, na yahi ɓe dogude ton ara tawa en Belgique ɗo. Italie hino dogude. Watti ɗon kadi Portugal no dogude. Nde arde tawra en ga. Fii honnu ko golle woni lanni ton. Ga kadi ko ton suti. Jooni non enen ɗe mari 7000 kilomètres yahetee ɗum. Hebiloɗen jooɓa. Ɗum ɗo Nelaaɗo maakuno fii muɗum, wa yanqusul amal, wo golle manka, wa yulqa shuhhu, ndeereraaku, ko ɗum woni ko hikkoto yeeso e hoore yimɓe ɓen. Wo wa yaksurul harj, wartindiro ɗuuɗa. Birmanie, ndaare hakkunde julɓe e ɓe wonaa julɓe. Ma laamu ngun tigi no immi contre julɓe heddinooɓe ɓen, innuɓe ɓe sali laamu ngun. Ndaare ko feƴƴunoo Sri Lanka, ko militaire woɓɓe ɓe sennditi groupaaji ɗiɗi, kaa ko nayi. Woɓɓe fuɗɗori ga hinnaange, woɓɓe fuɗɗori funnaange. Ɓe ari ɓe fotti hakkunde. Ɓe salmondiri, ɓe keecondiri. Ko woni hakkunde ɗon, ɓaawo ton kon ka ɓeya iwri to fof ɓe regili. Ɓe kadi ko woniri ɓaawo ga kon fof ɓe regili. Ndaare ko woni feƴƴude Syrie. Ndaare Palestine. Ndaare hono innete hella dow galɗi ka Balkan, Tchétchénie haa yeeso ton. Ɓay ɗon kadi na wonde ma hino ɓutti. Ndaare ko feƴƴunoo Libye. Ndaare Afghanistan. Ndaare Irak. Hannde kala heɓuɗo feere yo ndaaru journal, hay ko France 24 o ndaara binndi ɗin. No gasa Syrie ko fanɗi wo hannde 60 waraama. 60 ko fanɗi wo hannde. O tigi yiltira kadi ndaara no gasa ɓe holla e Australie. Ton ko Allah addi ko enetee kon kaarisa, catastrophe e population on. Toweni ndiyan ɗan 10 mètres. An non a alaa 1 mètre 80, ko honno gerdata? Donc, ɗum ɗo fof muɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, si tawi woni aduna on ɓadike ka lanna, ɗiɗo fof ɗi waɗay. Hino tawa e maande darngal kadi, neɗɗo humpaaka ko honnu jogitii ka juuɗe, ko honnu o nelda. A nodday ɗo e cabine téléphone, composa ɓe inna allo, inna allo, ko min Mamma Saliou. E miɗo jonni ɗon guluuji tati. Ko waɗee ɗon, windee ɗon, ɗaɓɓee ka windon ko ɗon, hayno ɗon numéro téléphone on, waɗee ɗon AB 28. Yaha non ɗi ka wowɗon yahude ɗa. Mawɗo on o lanndata ene baaba, a ɓur ɓen ton fof arsikeede. Ene, ko honno wonɗa heɓirde? Eɗa jokki ko laaɓi ka, hinaa ko laaɓi baaba jokkuɗa. Ko ɓe innata wurin ko fonctionnaire ɓe ɓe, merci mon fils. Wonɗo moggo ɗo wo annda tigi tigi on ko yeɗɗi waɗi. Wakkilo yo Allah waɗu barke e ma. Awa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e fillande Bukhari, immorde Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, anndiraaɗo Abu Hurayra. O inni wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La ya'tiyanna ala nnasi zamanun," aroya e saa'i, "la yubali al mar'u ma akhaza min malin amin halalin am min haram." Neɗɗo humpaaka mbuuɗi yo henndu tun, hino dagi ma dagaaki. En fof eɗen anndi hannde, en nanno ɗo Hollande sa otowal naɓayngal mbuuɗi, ɗum no yuppi. Sa yi otojo no dari, yimɓe no hocca, no suuɗo caméra on, ta caméra anndutuɓe, ɓe naata e nder muɗum. Ɓe heɓano feere, ɓen e modi, ko weli luttilan ɗo. Si mino ɗon ɗum mi hoccatano, si na paquet ji 500 ji ɗin. Ɗum noon kala heɓuɗo feere, heɓi ɗon paquet 500 e 100 ji. Hay ko paquet gooto ma ɗiɗi. Min mi neññande mi hoota e Afrique. Na de yo jonni to. Jooni noon o yaha Afrique, tigi tigi on ɓiɗɗo kaari on barki. O wari o addori jawdi ɗuuɗundi. Na noon fewndiri kamen. Ko ɗon fewndi ɗen. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakuno fii muɗum heɓi ko fanɗi wo duuɓi 1400. Yiltoɗon noon ittugol zakka, tawa ittooɓe zakka ɓen, ɓe humpaaka, ɓe haajaaka ittugol zakka. Si innama ɗo zakka, hayya oti hino ɓiɗo. Jogiiɗo 1000, 3000 euro no marsude, tigi tigi on no satti ngen. Oɗa noon ko torotoɗo. An noon hiɗa jogii 2000 euro, inna hino satti. Ya jonnu 25 euro, ma ɗum 50 euro e nder 2000 euro, hino sattan ma. Allah daalika Alqur'ana, "Inna alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda." Ɓen ɓe no mara kaŋŋe e kaalisi, e mbuuɗi espèce liquide. "Thumma la yunfiqunaha fi sabilillah." Ɓe ronka ɗi ittude fii Allah, "fa bashirhum bi adhabin alimin." Piiji ɗiɗi jokkondiri. Adhab ko punishment. Si innama noon kadi alimin, muusuɗo. Hay annda on to, ha on to ɗum muusi. Si mi inni hoore am nden no muusude, yoni, on anndi mi sella. Si mi inni ndi muusude moƴƴa, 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 moƴƴa noon kadi, on to yo Allah ndikkine, a tampi. Si Allah noon inni azabin lette, alimin muusude, o hiɓɓindiri ɗum. Anndi problème walike ka. Allah daali, "Yawma yuhma alayha." Ñande ndin jawdi taayinoyee, ndi moƴƴinaa feeruwal. "Fa tukwa biha jibahuhum." Ndin ndi paasiree geece maɓɓe ɗen. "Wa junubuhum," e becce maɓɓe ɗen. "Wa zuhuruhum," e ɓaawo maɓɓe ngon. An wonɗo wiide ɗo eɗa mari 5000, 10000 euro waaliiɗi, ɗin ɗon a memataa ɗi, ko fii alhaali, alhaali no arde. Malakul mawti no ɗon. Parce que so regiliima alhaali jeyii ɗin ɗon. Allah daala, "Hadha ma kanaztum li anfusikum." Ayno ko marno ɗon kon. "Fadhuqu ma kuntum taknizun." E hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe maaki, wo, "Man atahu Allahu malan," kala mo Allah okkori jawdi, "falam yuaddi zakata," o ronki ittugol zakka, "mussila lahu yawmal qiyamati shuja'an," Allah wattoya e jawdi makko ndin boddi. Si nama bangu kaliri ma memetake naati nder ɗo, en fof en hay goto aw jottako e place muɗum. Ɗa noon hindi taari o tigi. Ni, ndi innama ana maluka, ana kanzuka. Ko mi woni jawdi ma, ko mi woni ko marnoɗa kon. Si ndi fuɗɗo ma noon fiɗude tooke mayri on. Yo Allah dandu en ko alana wonana naɓoyde en ka nder yiite. Hino tawa kadi e maandeeji darngal, ta'atu zawja wa uququl um. Neɗɗo o ɗofto ɓeyngu makko, o yawo mawɓe makko ɓe. Hino tawa e muɗum a noddata ɓe. Hino tawa e muɗum, si ɓeyngu ma fokkitiiɗo Afrique, yoɓinaamo 1000 euro. E nder on 1000 euro, inna yo jonnu biro en 100 euro, kanko 900 euro, kanko e payko e koyɗiɗo en. Ma ɗum si ɓeyngu ma fokkitiiɗo Afrique, ma goɗɗo no fokkiti argol, surtout mo ɓeyngu ma suusi hara o tigi addoray, jonna 200 euro, fii mo yii toon complet goɗɗum no ko Obama ma ko wax Hollande ka ko riche, ɗum soode. Biro ma ina e ɓen ɗon hendo 50 euro. No tawa e ƴaggalngol neene e baaba. Hino tawa e muɗum. Ɓeeɗa si ɓe wattoto ko kaftaani on hitaande nde wootere, oɗa noon himo jogii goɗɗi, goɗɗi ɗin hay o wattaaki ɗi, o yiɗaa ɗi, ɗi ño'aama kono ɓernde makko ƴettitaa, ɗum no ukkee ɗo e saakuuji, ɗum no hawkoye ɓay alaa Europe ɗo mo okkee. Hino tawa e maande darngal yawagol neene e baaba. Allah daali, ndaari ko honto Allah hikkindiri ɓe. Allah daali, "Amara alla ta'budu illa iyyahu," e Suratul Baqara. Allah yamiri wata rewe dey si wona kanko. Allah. O yamiri ta goɗɗo goo rewe dey si na kanko. O inni honno, "Wa bis salati waz zakati," o. Ko nun o inni, "Wal jihadi," o, "wal hajji," o, "wa bil walidayni ihsana." Ɗiggangol nene e baaba. Yilti Allah daali aya goo, "Wa wassayna al insana bi walidayhi ihsanan. Hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran." Min waajike dey neɗɗo, nene makko e baabe makko yo wattan hiila e maɓɓe. Nene makko rondike mo e hoore tampere, ɓe jibinimo e hoore tampere. E jibingol mo ngol, haa ka o entede ɗon lebbi 30. Hay ko leer 30 no ronkini. Nene makko accirima ɗo o, o yehi ɗo o soodoygol maafeeji. Boobo o fuɗɗike wullude, a ɓiicoto haa o hewta. Si o arti hari woni ɗa monanimo. Hara de o raatu bis, imo andi a yalta e jooni, awa ɗa monanimo. So wattanaali woɓɓe goo ɓe piya ɓe. Hi? Ɗa yehi jooɗo e toon boobo on no wullude. Kan noon dey ko leerji seeɗa wonduɗa e muɗum. Oɗan noon ka fuɗɗoode dey taw, mbi ka o sowa ɗon haa ka o jibina lebbi 30, 30 shahran. Fuɗɗoɗa noon kadi, nene mi ñaamay, nene mi loototo, nene ɗum ɗo. Hande tuma innata, hande mi nuli paykun ngan kun. He, a neeɓima faggude. On noon immo ɗo tawa ko an woni yaweteɗo makko. Haray o tigi annda ko o waɗi. Allah no harmini ɗum ɗon, Nelaaɗo no harmini ɗum ɗon e maaku, e maɓɓe immorde e subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi, ɓay maande darngal ngal hino hulɓini, hino ɗuuɗi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muslim." Jokke de golle moƴƴe, ɗe Allah faala ɗe. Fi honnu Nelaaɗo men gollirta golle moƴƴe? Ɓe maaki fitanan, fitna no arde, ka qita'il laylil muslim, hino waawa jemma, hino waawa jemma no ɓuri jemma niɓɓutude. Yusbihu rajulu mu'minan, a wayrayno neɗɗo ko mo hoolinoɗa, ko gomɗinɗo julɗo haqqan, wa yumsi kafira, kiikiiɗe tawa woɗɗinoke diina kan. Wa yumsi ka mu'minan, wayramo kiikiiɗe ko neɗɗo julɗo haqqan, wa yusbihu, hono nete kafira, weta bimbi tawa o yaltino ka diina. Yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. O ndaara o tawa ɗum ɗo o way, min tigi miɗo anndi ko ko moni jokkude ɗo yaada e bindi. Bon, tigi tigi on ɓay fof no jokki, min kadi mi jokku. O yeeyi ngurdam makko ɗam. Marchandise men on ka Allah ko wonnum, ko dewal men ngal. Si tawi woni ɗum ɗon noon, a acciri ɗum ɗon ɓaawo, yaa inna honnum. Miɗo fokkiti ɗo Afrique, mi yaha ka aéroport, mi jogaaki passeport, mi jogaaki visa, mi jogaaki carte d'identité, la jogi valise on, portoɓe ɓe inna mi fokkiti. Mi yehi Zaventem, ɓe inna mi fokkiti, ɓe inna mi fokkitaali taw, an jooɗorɗa. Ina ɗum ɓe nangirta iwɓe Afrique ɓen no arde ga. Ko si a ari kaydiji ɗin timma, ɓe inna metto à côté, yawɗa taw. An no woodi ko régulé. Awa mo yehi ka Allah kadi jogaaki ko faalaa kon, ko ni. Ɗum noon ko faalaa kon hino metti heɓude. A ɓadoto jannguɓe ɓen, on mba gite maa ɗen, waɗa. On mba surtout noppi maa ɗin, sabu no a nana ɗi fof. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, aroya e saa'i, "Al qabidu ala dini, kal qabidi ala al jamra." Si a fokkiti ɗo te'ugol, si a yehi ɓe okkorima ƴulɓere kembu, a heɓaali nokku ka waɗa, a tuɗa e deleke on. Hiɗa anndi ɗo yo a hewtoy on ɗon on haray ɗon on lanni ka. A tuɗaali deleke on ko juuɗɗen tuɗata, ɓe, awa ɓe maaki, darngal ngal nde no ɓadoyo, jogiiɗo goonga, jogiiɗo diina selluka kan. Himo waawa jogiiɗo ƴulɓere yiite. Himo waawa jogiiɗo ƴulɓere yiite. Si an non an a inni ɗum wa ay wa ndiyan glacé, ma wa ballon rond, a mokkoya mowlir ni juuɗe ɗen yiltoroɗa, yiltoroɗa, a woɗɗitike e ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama kamɓe ɓe joginoo kon. Hino tawa e maandeeji darngal kadi mawtul faj'a. Mawtul faj'a, en hiiray ɗo no wonɗen yewtirde ɗo fii Allah. No waawa ko woɓɓe kadi jotto jento radio riiral, ɓe jento taali, surtout wano hannde, misal wano e jumaare, Ɓe waynondira ɗon mo kala salligo o naata. An attoɗa yaltoygol quartier on fof. Salligoɗa wona ha leer juulugol yona, tawa kawtal ɓe ma buy yalti, yahon juuloyo. Ina, a, modi kaari, konto jam. Ɓe dawi o, o woye, ko wayrndirɗen jemma. No gasara ɓe yalti inna o, ko min atti finude ɗo, o bimbi ɗo, kono min yaali goɗɗo no yalta ɗo. Inna he, kon, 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 kaari, kon, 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 kaari. He, jaabaki dey. Ndaare si fenêtre o no uddito. Ɓe haccoyi mo waali nder ton. Ina bonne baafal ngal. Baafal ngal bonne ɓe yaha ɓe tawa laatinoke fure. No wadde, kaala wadde. No wadde. Minen min juulidi e goɗɗo e Marocain jo ɗe balɗe ɗo, yo Allah ndikkin mo subaka. Kono o yiɗa naɓoreede, mo yiɗi seppugol, sabu honum huutorgol hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Ɓen Nelaaɗo maaki weltinir ɓen yahooɓe ka niwre. Juuloygol subaka, weltinirɓe alnoora timmuɗo ñalaande darngal. Jooni noon himo yiɗi seppugol fii yo baraaji ɗin ɗuuɗu. O jaɓataa addoreede, mi essayino o jaɓaali. O ari haa ka lumbugol ka pied ton, ka seppooɓe rewata ɗon, oto wal lappi mo. Himo waali ni Saint-Joseph coma. Himo waali Saint-Joseph coma. Donc, ko ɗum woni mawtul faj'a, mayde e hoore juhaye. Ndaare e misal wano ngal avion wal Concorde. Moodi, en fof eɗen yiili yi'ugol ngal taw, na noon feere ƴawgol e Concorde. Yimɓe yoɓi mbuuɗi mum, dongal mbuuɗi ƴawi e Concorde, même pas 10 minutes ko ngal ƴawi, si timmi, min mi ɗuɗɗin. Tawi ngal yanoyi e nokku no enne Gonesse, e quartier on ko Gonesse innete, ngal lanni ɗon, hay fuu si yaltita. Ko nane ni waynondirɗon, a yi'itata mo abada, hay batte makko a yi'ata. Ko ɗum innete mawtul faj'a. Woodi ka internet, ka YouTube, ceernoojo men go'o, tawi ko mariage woni wadde peera. Imo jooɗi, o jonna micro, ceernoojo hoolaaɗo, mo wadde yewtere diina, ko o fuɗɗi yewtugol ɗon fii qissa Annabi Muusa, o inni, "La ilaha illallah." Ni, ko yimɓe ɓen mooɓi ari wubbe, ɓe wallini mo haa moƴƴi, ko fure ƴettitaa ɗon. Goɗɗo yehi juulugol suudu Kaaba, ɓe juulude, salmina, tawi mo sujji waɗi ɗon ni, Allahu Akbar. Fof immi, tawi kanko haani mo ɗon. Neeɓi tawi mo ɗon, woɓɓe ni wattanen yila o, goɗɗum waɗi, tawi ko fure. Abdul Hamid Kishk, o lootani juma haa gayni, o ari ka juulirde, imo ruƴƴude darɗe ɗi, ado ƴawde o waɗa khutba on, o immo o julna jama on, o waɗi darnde aranere nden, darnde ɗimmere nden ko fure on ɓanta. Ko ɗiɗo innete mawtul faj'a. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗiɗo ɗi aroyay. Ko sifa ɗum porto ɓen inni ko wannata ko cérébral, attaque cérébrale, ka ko crise cardiaque, ko ɗo Mukhtar. Accident vasculaire, e cérébral. Sifa ɗin ɗon piiji. Kamɓe ko ɗum ɗon ɓe inni, Allah ɗuɗɗinoyay ɗum ɗon e maande darngal. En fof eɗen anndi ɓe anndindirɗen tawa ko ni. Ko ɗum, si konngol ngol selli immorde e Imam Bukhari, "Wa igtanim fil firaghi fadla ruku'in." Ɗuɗɗin dey rewgol Allah. E saaji ma ɗi hettiɗa ɗin. E ay ɗi a hettaaki ɗin. Ɗuɗɗin dey rewgol Allah. "Fa asa an yakuna mawtuka baghta." Mayde nden nden, nde aray koye hoore juhaynde. O inni wo, "Kam min sahihin ra'aytu min ghayri suqmin." Ko njeloɓe mi anndi ɓe tawata hiɓe selli, ɓe alaaka e muuseede. "Dhahabat nafsuhum sahiha falta." Kun wonki maɓɓe sellunoo kun. Hara si min hiwrondiri, si o tamiran junngo ngo mi annda e nono, oɗo no ɓuri lan doole. Mi nanoya o waalike ɗa, mo fure. Yo mi yaw mi ndaaroya. Haray tigi tigi on ko en fokkutuɓe. Ko en fokkutuɓe. Golle men ɗen ɗe weeɓitoyte. Ndaare hakke ma ko Allah faala golle men ɗen. O inni wo, "Sanafrugu lakum ayyuha thaqalan." Onon bani Adama jinna e jinna, mi ƴettay tanji an ɗin fof muɗum, mi ñaawa e on, haa laaɓa pos. O yilti, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Nokku goo o inni, "Wa in kana mithqala habbatin min khardalin atayna biha, wa kafa bina hasibin." Ko ɓuri fotude, ɗo anndi si unama conndi bantara, ka men moƴƴingol mboyri ka suumaye. Ko ɓuri ɗewlude kon, eti haa potti na gootum, ko ɗum innete hardal. Hardal. Hara ko gootum ma o farin ka supermarché mo soodeten o, moƴƴinen gâteau ka haajuuji. Potti ni etoɗa potti na gootum, a neeɓay non ɗon. Si heɓa guɓum gootum e conndi farin. Ko ɗum innete hardal. Allah daali, "Atayna biha," min adday. "Wa kafa bina hasibin," min hattonjina ballo, min tun mi yoni hasibowo. Hino jeeya e mandeji darngal. Allahu akbar. Imaratu sufaha'i, ko yimɓe ɓe tawata ɓe mutaki gandal, ko ɓen suuyani hikkagol yeeso. Nelaɗo ɓe maaki, Abdullah ibn Umar woni ko filli hadis o, "Inna min ashrati sa'a an yuda'u al akhyar." Ko yimɓe tedduɓe, jogiiɓe gandal, hino gollirde gandal mum ngal, ko ɓen yaaɓete ley. "Wa yurfa'u al ashrar," tooñoɓe bonɓe, asharru ko bone, al ashrar bonɓe, wa yurfa'u al ashrar ko ɓen woni ko ɓantete dow. Ko mboni filli hadis o, ko Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr, immorde e Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Si feƴƴi ɗon noon, hadis Jabir ibn Abdillahi al Ansari radiyallahu anhu, o inni wondema Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe waajike sahabajo inneteɗo Ka'ab ibn Ujra. Jente e o hadis ɗo moƴƴa. Ɓe maaki, "A'adhaka Allahu ya Ka'ab min imarati sufaha'i." Ko an yo Ka'ab ibn Ujra, moolo Allah, yo Allah dande yeesojo majjuɗo. O inni, "Wa ma imaratu sufaha'i ya Rasulallah?" Hara ko honɗum woni ɗum, yo Nelaɗo? O e mofte maɓɓe ɗen de ɓe woni yewtude. Siko kefero ɓe winnayno kefero, haji maɓɓe ala e muɗum. Ɓe maaki, "Umara'u yakunu ba'di." Wo ko yeesoɓe aroyoɓe ɓaawo an. "La yahtaduna bi hadiyi." Ɓe fewata laawol ngol min mi fewiri ngol haa mi tawoyi Allah. Par ce que min kadi ko mi duwa ɗo fewude, si mi oñike Allah nangitaylan. Kala ko mi waɗi haray na kanko yamirinmi, kanko Allah, wontanaylan probléme. Allah no yewti en, "Walaw taqawwala alayna ba'da al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin." Ka, si o woli ko men yamiramo, mi nangay mo, mi wara mo. Deƴƴa hok. Nelaɗo dey yewta ɗum ɗo, hina enen. Jon noon Nelaɗo maaki, "Umara'u yakununa ba'di," hittotoɓe yeeso aroyoɓe ɓaawo an, "la yahtaduna bi hadiyi." Ɓe fewirta laawol angol. "Wala yastannuna bi sunnati." Ɓe jokkata sunna an on. "Faman saddaqahum bi kadhibihim." Kala on gongindo ɓe e fenande maɓɓe nden. "Wa a'anahum ala zulmihim." O walliti ɓe hoore toñe maɓɓe ɗen. "Fa ulaika," ɓen waɗoɓe ɗum. Na dey on yeesojo ɗon, ko iwtirɗo e ɓaawo yeesojo on. "Laysu minni." Ɓe jeyaka e am min Muhammad. "Wa lastu minhum." Mi jeyaka min kadi e maɓɓe. "Wala yariduna ala hawdi." Al hawd, Nelaɗo, ko hakke ma ko ɓe hooli, ɓe makani en, "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada." Mi acciri on piiji ɗiɗi. Si on jogitike ɗin, on majjata ɓaawo an. Kitabullah, deftere Allah, wa sunnati, e laawol an ngol. Ko hakke ma ko ɓe hooli moƴƴi, ɓe maaki miɗo habbi on gaɗa. Si a anndi o tigi lumbata, en nayi mo eɗa habbi mo gaɗa, a innata ɗum. Kono ko honɗum ɓe maaki wonande ɓe yimɓe sitaaɓe fii mum ɗo, ɓe jantaaɓe fii mum ɗo, "Umara yakununa ba'di la yahtaduna bi hadi." Ɓe fewirta laawol an, "wala yastannuna bi sunnati." Ɓe jokkata sunna an. "Faman saddaqahum bi kadhibihim." Kala on gonginɗo ɓe e hoore fenande maɓɓe nden, "wa a'anahum ala zulmihim." O wallitiɓe e hoore toñe maɓɓe ɗen, "fa ulaika," ɓen, "laysu minni." Ɓe jeyaka e mofte an naatoji aljanna ɗen. "Wa lastu minhum." Min e mofte an naatayɗe aljanna ɗen min wonda e makko. "Wala yariduna ala hawdi." Ɓe lumboyta sirate. Si nama hawd ko Nelaɗo falan yewtugol, ko o tigi yaroyta kawsara. "Wa man lam yusaddiqhum," kala on mo gonginali ɓe, "bi kadhibihim," e fenande maɓɓe nden, "wa lam yu'inhum ala zulmihim," o wallitaki ɓe kadi hoore toñe maɓɓe ɗen, "fa ulaika minni," ɓen mi wondi e muɗum, "wa ana minhum," ɓen kadi hiɓe jeeya e an. Si a yi'i lan, a yi'i ɓe, si a yi'i ɓe, a yi'i lan. "Wa yariduna ala hawdi," ɓe tawoyay lan gaɗa, ɓe yaroyay kawsar. Ya Ka'ab ibn Ujra, ko an yo Ka'ab geɗal Ujra, "as-sawmu junna," hooru, korkan hino dandoya, "was-sadaqatu," sadaka, "tutfi'ul khati'a," hino monta goopi. Pullo Fuuta innay, Si ɗa faala e nene bobo weltanoma, fijir ɓiɗɗo makko on. Okko on ɓiɗɗo makko on. Si ɗa faala e nene bobo weltanoma. Jon noon miskinaɓe Allah ɓen, hiɗa faala yo Allah weltanoma, okkorɓe. Ko kanko waasini ɓe, o waɗi an okkorowo on, okkorɓe. Wa sadaqatu tutfi'ul khati'a. Wa salatu qurbanun, julde nden ko ɓannay ɗum, aw burhanun, ma ko hujja. Ya Ka'bu ibni Ujra, ko an yo Ka'ab geɗal Ujra, la yadkhulul janna lahmun nabata an suftin. Kala wonki wuruki ki harmi ki natoyta aljanna. Ɗum no yoni ko mapina goɗɗo haray na yo rondi to goɗɗum ngo. Ɓe maaki kamɓe kadi yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo ɓe maaki, wo annasu ghadiyani, yimɓe ɓen ko ɗiɗo, fa mubta'un nafsahu. Wo ko on rinɗin, ko on, ko yeeyiɗo wonki mum. Yeeyiɗo wonki mum. A yiyay goɗɗo no ena min mi sacrifie wonki an kin fi leydi an ndin. O ƴetta finkaari yo yaha o waroye. Andi on ɗon o yeeyi wonki makko fi leydi makko ndin. Jon noon Nelaaɗo ɓe maaki ko yeeyowo wonki mum. Fa mu'tiquha, ko on dandowo ki. O yeeyiraki kala ko Allah jonni mo fi yo dandu wonki makko kin. Aw mubiquha, ma heddinoyoki yo wonki kin ka yiite. Hadis on ko fillimo ko inneteɗo Al-Bazzar. Wo hino tawa kadi e mande darngal ka fewndi ɗon hande. Woɓɓe no wakkili ƴettugol pinka fi yo wonu lamɓe. Ndaare wano message amen Sierra Leone. Goɗɗo no immino toon Fodé Sanko. A yiiɗa mo a tawa o handa e laamu. A yiiɗa Fodé Sanko a tawa handa e laamu. E wa'i noon e nder aduna o fop makko. Yimɓe no piira fi laamu. Filli hadis on ko Abu Hurayra immorde Imam Tabarani, qala as-sadiqul amin sallallahu alayhi wa sallama, "Innaha sata'ti ala an-nasi sununa khadda'at." Wo duuɓi aroyay hara ko niɓɓutuɗi. O tigi noon o hatto jina torso. Si ko ñalorma, si ko jemma kadi o hatto jina, farji oto makko o yoni, ampoule ji ɗin ka laawi yoni. Kono ko duuɓi ɗin, an tigi a inna he, a tigi tigi on, nde hitande ɗo kadi wonkiji buy iwi. Ndaare bombe fettawe misal Irak, nana ɓe na 80 morts, ma 300 morts, ma nana rebelle e militaire no piiriɗa, rebelle inna men wari 1000 militaire, militaire inna kadi men wari 1000 rebelle. Ɗum ɗon e nder balɗe seeɗa ni, ɗum ɗon fop hino waɗude e nder aduna o. Wo, ko e nder ɗin duuɓi ɗon, yusaddaqu fiha al-kadhib. Jooma fenande jonnite goonga. Wa yukadhabu fiha as-sadiq. Jooma, wa yusaddaqu fiha al-kadhib. Jooma fenande jonnite goonga. Wa yukadhabu fiha as-sadiq. Jooma goonga jonnite fenande. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in. Janfantejo ko on woni mokobaajo on, e on zaman. Wa yukhawwanu fiha al-amin. Neɗɗo hoolaaɗo on, waɗiroowo fi Allah on, ko on woni janfantejo bonɗo on e on saa'i ɗon. Wo, wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Sahabaɓe Nelaaɗo ma kay harabuji goo tawa ɓe faamaali. Kono ɓe amaali ɓe landotaako. Nane de Nelaaɗo ne yewti arabure laaɓunde, ɓe faamaali. Wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Ɓe ii, ya Rasulallah, wa man ruwaybida? Ko honno woni ruwaybida? Nelaaɗo maaki, ar-rajulu tafi, ko neɗɗo majjuɗo. Hay inde makko, ma suratul Fatiha, selluɗo o wawata windude. Sa inni o windu leeter, o wawata. Hara ko ɓen woni ko himmi hikkagol yeeso. Yatakallamu fi amril amma. Ko ɓen hande bo, tigi tigi on haray, ko menen, haray ko kanko woni yeeso e affaire ji julɓe ɓen. As-Sadiqul Amin, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama woni ko filli nde yewtere ɗo e deftere Imamu Tabrani, immorde mo ɓe wuuriri, ɗum ko hombo Abu Hurayra, ko fanɗi o heɓi duuɓi 1420. Ɓay Abu Hurayra ko Madina, woɓɓe inni o naatoyi l'Islam. Hari Nelaaɗo woni Makka ko fanɗi wo duuɓi 12 hella ton. Enen itten ɗin 1420 années, ɗin ɗon waɗi biyo hadis ɗo yewta. Joni non, si innama fo biye naati, njulaaɓe ɓen fop ko nooru wootu nu nanirta ɗum. Hay gooto faalaaka hendaade faux billet, sakko o perda mbuuɗi mun ɗin. Hay si ko appareil on soodoyte, o soodoya fii wata hendo faux billet. Awa darngal ngal ɓadike. Seede ngal ɓadike. Abdullah ibn Umar, ko kanko janni taabi'iijo go'o, c'est-à-dire taabi'i ko yi'uɓe sahaaba yi'aali Nelaaɗo, ko ɓe innete taabi'i. On no inne Ata ibnu Abi Rabah. Ñande goo hiɓe wondi, o haalani mo, ina e ndin suudu ɗo, ɗum ko suudu Kaaba ndun. Ata inni, hi, ɗum ko geɗal Sayyidina Umar dey woni yewtude taalibaajo mum on, immorde ko naniri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O inni ndun suudu ndu yi'ata ɗo, ndu liɓoyte. Suudu Kaaba e nani ndu wawno. Da annditee ko cuuɗi darnaaɗi 1000 années feƴƴuno ɗum, ma e tan Annabi Ibrahima, fanɗi o hella 4000 ans haa yeeso toon. Ese ko siman ndun darnira e njanɗe, na? Ko leydi simple, ko ɗum waɗiranoo. O inni wo ndu, ndu liɓoyte, ndu darnitee, ɗum o laano harmi, maandeeji darngal goo. Wo ndu darnitee haa ndu townee. Wo awa si ɗum waɗoyii, cuuɗi wonɗi mogge ɗon kadi liɓoyaama, ɗi darnaama, ɗi toowii ɓuri pelle ɗen. Wo honenete luurooji waɗaama ka nder leydi, ko honno woni ɗi luurooji? Tinelji ɗin. Wo awa anndu darngal ngal, ngal hewtii. Ndaare Makka hannde. Kala faalaaɗo yo yaw YouTube, o waɗa Makka 2000, mi anndaa si ko 2018, est-ce ko 2020. Yiyaano ɓe woni darnirde ɗum, ɗowna cuuɗi dow ga. Programme ji mum hannde, sa yii Makka ka ɗuma télévision, ko ɓe gollirta ɗo o bâtiment, kono ɓe innirta ɗum grille. Grille, ko grille ɓe innata ka français. Sa yii ɗum, a yiyay ɓuri 100. Hakkundeere nden ɗon. A miijoto ko leggal fuɗiri ni, beni hakke ma ko ɗum ɗuɗi. Hiɓe darna tun, hiɓe darna. Si ɓe gayni, artaali ko oya yewti ɗon, Abdullah ibn Umar. Arti, o inni waaw si ɗum ɗon waɗi, wo anndu ngal hewtiima, darngal ngal, ngal hewtiima. Darngal ngal noon, hingal woni nooneeji buy. Si a maayi an, darngal ma darike. Si on génération ma ɗon maayi, on génération kadi darngal ngal darike. Hino fillora noon e hadisaaji Nelaaɗo. Woɓɓe arno lanndi Nelaaɗo ko honde tuma darngal ngal. Nelaaɗo ɓe maaki, wayi kun paykun hakkunde mooɗon, nde kun heɓoya duuɓi 100. Moko baaɓe heɓuɓe 50, e paykun kun timmaali duuɓi 10. Nde kun no heɓa duuɓi 100, haray ɓeeɗa no heddi? O woye. Nelaaɗo maaki, nde kun no heɓa duuɓi 100, maa nde duuɓi 100 no tawoya kun ɗo, haray darngal mon onon ɗo darike, enen ɗo darike. Ko ɗum haray en maayiino, en fuɗɗike hettugol golle men ɗen. Darngal ngal ko no non, woyno jeyaa e maande darngal kadi ɗuuɗugol rewɓe ɓen. Hannde Mali no naɓi 1000 militaire, Niger no naɓi, Nigeria no naɓi, Côte d'Ivoire no fokkiti, la Guinée ne kadi no fokkintini, France no naɓi 500, ka ko 2500 militaire. Si ɓen ɗon waraama, ber waraaɓe to, woɓɓe accaa rewɓe. Militaire africain on, julɓe maɓɓe ɓen, woɓɓe no jogii haa rewɓe nayo, surtout haut gradé en nii, ɓe hokkete tun ɓeyngu. Fii ko kaɓe caporal maa ko ɓe brigadier général maa ɗum ko ɓe colonel. Ɓe hokkete ɓeyngu. Si colonel waraama ɓe mo jogii rewɓe nayo, imo acci jiwɓe, ɓe tawata ko ɓe sonna makko heɓani mo. Jiwɓe njowo, njeego. Tawti rewɓe makko ɓen nayo woni njelo, naa 10. Wo rewɓe ɓen ɓe ɗuuɗoyay si darngal ngal ɓadike. Ko ɗum woni ko goonguɗo goonginaa ɗo woni ko maaki. Déjà ɓe filli hadis on e yewtere goo, ɓe maaki, "La ya'tiyanna ala nnasi zamanun." Nde darngal ngal no daroyoo, wo yatufu rajulu, a yiyay neɗɗo no jogii kaŋŋe, min alzahabi wal fidda, ma kaalisi hara ko sadaka, fala yajidu ahadan ya'khuduha minhu. Gooto jaɓataa. Janni, janni, mi hatonjinaa e lammari, fow no alɗi. Hannde na chômage no wulleede, aroya e jawdi ndin ndi yaltoya. Nelaaɗo ɓe maaki, "Wa yura rajulul wahidu." Yi'oyte on tuma gorko gooto, yatba'u 40 imra'a. Rewɓe 40 no iwti ɓaawo makko. Yaluzna. Mo kala no maapi ɓe wulla, fiyon nu, min qillati rijal wa kasrati nisa. Worɓe ɓen fanɗi, rewɓe ɓen ɓe ɗuuɗi. Hino jeyaa non kadi e maande darngal, janngooɓe fii jawdi. Hara non ko diina l'islam dey. Ganndal maɓɓe ngal ɓe watti ngal julorngal. An Jabir ibn Abdillahi, kharaja alayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu naqra'u al-Quran wa fina al-a'rabi wal a'ajim ma al-ujma. Fa qala, "Iqra'u fa kullun hasanun." Nelaaɗo ɓe yi'i sahaabaaɓe maɓɓe, ɓaleeɓe no nder ton, Arabuuɓe fula sooyi no hakkunde maɓɓe, hiɓe jannga Alqur'aana on. Ɓe maaki, "Iqra'u fa kullun hasanun." Ko wonɗo waɗde ɗo kon no moƴƴi. Kono, "Wa sayaji'u aqwamun," aroyay e saa'i yimɓe, "yaqimunahu kama yuqamul qadahu." Wo kono goɗɗo darnirta, hono nete alqadah, no wawa tindoore. Ko noon, c'est-à-dire, "Yu'ajjilunahu wa la yata'ajjalunahu." Sago maɓɓe, ko yo ɓe welnu daande maɓɓe, ma ɓe waɗa yewtere diina fof welto, enne bon teddinen koɗo men on, fof immo. Woɓɓe tuɗa delekaaji, ma ɗum si patron hino nder toon, si fawano ka men, ɓe invita o tigi ka maɓɓe, ɓe welnana mo, ma ɗum woɓɓe ɓe hatonjini e sonnaaɓe, ɓe okka ɓe juuɓe, fii e oɗo e wakkiloɗen jaggen o. Si on etike haa on wonu e siraaɓe, haray barki naati ka ɓeynguure mooɗon. Himo anndi ko woni warrude ko fii goɗɗum wonaa fii Allah. Ko ɗum woni yata'ajjalunahu. Hiɓe hawjani geɓal maɓɓe ngal ga. Yo inne kaari hino janngi, ɓe heɓa teddungal ngal. Wala yata'ajjalunahu. Ɓe alaa accude hara ko ka laahara ɓe hettoyta njoddi maɓɓe ndin. Ko ɗum ganndo men gooto inneteeɗo Sufyanu Thawri. Wo ganndo men gooto inneteeɗo Sufyanu Thawri wo, "Wa idha ra'ayta al-qari'a yaluzu bi babi sultan fa'lam annahu lis." Sa yii ganndo no inna haray tigi tigi on, Monsieur le Président, hannde men hewtuno ka mon hiwragol on, e tigi tigi on, haray men waynitike kadi, o anndu ko gujjo. Ko hombo wowli ɗum? Ko ganndo men. Ganndo men, haa woɓɓe oɗo inna o no tawa innaɓe Amirul Mu'minina fil hadis. E hunjagol hadis Nelaaɗo, o no tawa e maɓɓe. Ko o halfina ngesa, patron ƴettu mo golle ko yahata duuɓi 3. O anndaa si lemunneeje ɗen no weli maa si ɗe metti. Patron inni mo, "Yaadanaa lan lemunne." O yehi ka ngesa, o tettoyi, o addi. On tawi nden ñande lemunneeje ɗen hiɗe weli. Tawi hiɗe weli, o yari. O inni mo kadi, "Addanaa lan lemunne." O yehi o tettoyi kin ɗon kadi, anndi ɓay o tuma o addi oya wullitaaki. O yehi o tettoyi ɗon, o addi o jonni. Oya inni, "Ah, ndaari lemunneere nde addanɗaa lan." O inni, "Ah, ko honɗum waɗi nde?" O inni, "Nde welaa." O inni, "Ah, ko ko mi ittunoo ɗon oya tuma ɗo mi itti hannde kadi." O a faala wi'ude lan, mbi wonɗaa ɗo a anndaa lemunneere welnde maa mettunde? Inna mi anndaa. Alaa no mi mettora. Min si mi okkoraaka mi ñaamta, mi memtaa ko mi jonnaaka. O sifanoyi goɗɗo goo, inni, "Min e goɗɗo men waddi huunde, on neɗɗo ko mokobaajo. O gollanii lan duuɓi 3, o anndaa si lemunneeje an ɗen no weli maa si no metti." O inni, "Si tawii ko wowluɗaa kon ko non e no siforɗaa mo non, ko on innetee Sufyaanu Sawri." Ko on inni wondema, si a yii ganndo no konkana patron ɓe, lamɓe, meɗen hari hiwragol on, awa men waynitike, fa'lam annahu lis, anndu ko gujjo. Wa idha ra'aytahu, ay al-qari, yaluzu bi babil aghniyai, wo on no yaha e dambuɗe patron ɓe ɓe, e Alaji Kaari en, ko on no wayi, on neɓoyno non Dubai hikka. E Bangkok weli, a tigi tigi o men hiwri non, wo fa'lam annahu mura'i. Anndu on ko ganndo golliroowo yiingo. Ko ganndo golliroowo yiingo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama hinaani ɓe wa'uno. Haray mi neɓataa mi ɗaɓɓa darorde, hay si tawi woni yewtere nden hino foti, hinde fotiri honno ɓay ko maaku Nelaaɗo e daalol Allah, kono haray jonde nden nde juuti. Jooni, hino tawa e maandeeji darngal, si on newni, mi woɗɗinii, haray tooñe ɗen kadi, tooñindiro ngon. Ɓe maaki wo tooñindiri ngon, hino tawa e maandeeji darngal. Jooni non mo inni kañum ko ɓadorta Allah ko tuma o tooñi, haray yurmi fii honɗum? Allah daali ñalaande darngal, "Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum." Nden ñande fof no ne'ani Allah. Ko hombo non ɓuri ma paade, Allah no sappi mo. "Wa qad khaba man hamala zulma." Ko on rondiɗo tooñe nden ñande, on haaju makko boni. Ibnu Umar fillaama e deftere Bukhari wo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe maaki, "Ittaqu zulma, hulee tooñe. Fa inna zulma, awa dey tooñe, zulumaatu, na niwre wootere dey ko niɓe, yawmal qiyamati, ñalaande darngal. Wattaqu shuha, hulen deereraaku. Fa inna shuha, no dereraku, ahlaka man kana qablakum. Innugol ko menen, ɗum addi Allah halki ɓen adinoɓe on. Honno ɗum woniri? Hamalahum, ɗum puusiɓe, ala an safaku dima'ahum, ha ɓe wartindiri. Wastahallu, ɓe dagini, maharimam, kon ko Allah harminannoɓe. No yani ko julɗo wara julɗo? O, nelaɗo ɓe maaki, "Idha altaqal muslimani bi sayfayhima." Si julɓe ɗiɗo fottimo kala no jogi kaafa, "Fal qatilu wal maqtulu fin nar." Julɓe ɗiɗo fotti, war ɗon, wara ɗon, kaka yiite. Ko ɗum waɗi la yurma ɓe wonɓe inde no piire, inde Islam siiri, ma yeeso ton. Yoɓe inna ɗon, "Allahu akbar, Allahu akbar." Nelaɗo haɗino ɓe sifa ɗin piiji. Ɓe maaki, "Man qatala li takuna kalimatullahi al ulya fa huwa fi sabilillah." Eɓe jogi noon jannguɓe daginanɓe ɓe ɗum. Allah e tawi ɓe hawrindiri e sawaba. Par ce que na hande ɓe andi Bashar al Assad ko hombo woni on. Joni noon ko joni ɓe woni memminde probléme ji fi affaire ɗin piiji. Hina on ngal dambugal ɗen wonɗen. Kono ɓe maaki wo wasta hallu maharimahum. Ɓe dagini ko harminan, harmannoɓe ko wartindiro. Ndare hande, si innama wulure maayi ton, ko Syrien wari Syrien. Donc ko sifati e dow piiji, ko honɗum addi ɗum ko tooñe en dereraku. Haray yo Allah woɗɗintin en e sifa ɗi piiji. E Imam Sufyanu Thawri kadi fayin o inni, "Wa iyyaka wa zulm", mi haɗima tooñe. "Wa an takuna awnan lizalim", mi haɗima kadi a wonde wallowo tooñuɗo. Wa an tansahahu, ma, wa an tashabahu, ma nde wondata e tooñuɗo. Aw tuwakilahu, ma ñamida e makko. Aw tabtasima fi wajhi, ma jalanamo. Ɗiɗo fop hiɓe haɗuma. Aw tanala minhu shay'an. Ma nde yoɓata juuɗe e goɗɗum makko. Fatakuna lahu awnan. Sakko wondon hunde wotere. Wal awnu sharik. Si a wallitike goɗɗo e hoore nguyka, si wujjaɗo on tawi on ɗon ko inata ko wiɓe ɗiɗo mi nangi. Ndaare laamu ngun quand même ɓay ɓe nangi bandi, kono ɓe inni ko association de malfaiteurs. Ko wonduɓe e bandi. Awa wal awnu sharik. Wallitotoɗo tooñuɗo, haray kanko kadi ko tooñowo. Hasanul Basri o inni, "Man da'a li zalimin bil baqa'i." Yo Allah accu on, meɗen weltani on. "Faqad ahabba an yu'si Allah, an yu'sa Allah." Haray o tigi wa'i wa yiɗuɗo yo Allah yedde. Si tawi woni an a inni tooñuɗo, e misal wano o lanɗo laamiɗo kamen, hiɗen suti no feƴƴiri non.